Babu 3, darsu 1, Asmawiya. Fara'idul wudu'i, no yewta en fi farillaaji salligi ɗin, wa sunanihi, e sunnaaji salligi ɗin, wa fada'ilihi, e ɓure salligi ɗin. Haray noon, musiɓɓe julɓe, juuloowo mo senndindira ɗi farillaaji e sunnaaji salligi e ɓure salligi, haray salligi makko ko kala han sellirta, musiɓɓe julɓe. Si salligi le sellaali, julde nden sellata. Amma fara'idul wudu'i, amma farillaaji salligi ɗin, fa sab'atun, ko ɗi jeɗɗi. Jentoɗen ɗi, wondude e maanditagol ɗi, bal wondude e hunjagol ɗi. Anniyatu ko anndiyagol, inda ghaslil wajhi, saanga on tigi lootata yeeso ngo. Kamɓe ko ɓe inni, si on tigi sooɗike, wuyɓike, sortike, caaga ene hewti ka lootugol yeeso, ko ko ɗon o anniyotoo. Kono noon, inda jumhurul ulama, on tigi ila ka ɓanni ɗon ndiyan salligi ɗan o anniyotoo. Ɗiɗi on, wa ghaslul wajhi, lootugol yeeso ngon, wa ghaslul yadayni, lootugol juuɗe, ilal mirfaqayni, haa ka coɓɓuli, wa mashu, e maskugol, jami'i ra'si, denndaangal hoore nden, wa ghaslu rijlayni, lootugol koyɗe ɗiɗi, ilal ka'bayni, haa ka kolɓuli. Wal fawru, e heñagol, hara waɗaali laasi laasi e muɗum, watta de likke yirgugol haa laaɓa, hara na hoynugol tun towndi ndin itta. Haadi sab'atun, ɗii ɗoo jeeɗiɗi, ko ɗii ɗoo woni farillaaji salligi ɗin. On faami? Lakin ko woni, yajibu alayka, no waɗɗi e hoore ma, an hellifaaɗo on ɗo jentaaɗo, fi ghasli wajhika, e nder lootugol yeeso ma ngo, an tukhallila, nde jagotoɗaa, sha'ra lihyatika, leeɓi waare nden, si tawi ɗa mari waare. Ɗum noon ko wonande accoowo waare, wonaa wonande ŋaañooɓe waare muɗum nden haa wokkude mum nde waawa ɓeyngu mum, wonaa ɓen ɗon wi'a. Woya jago leeɓi waare ma nde. Anndi ɗo koy ko deftere madhabu Imaamu Maliki wonɗen e wi enen ko e Malikiya. Haa hiɓe yewti fii jagagol waare nde. In kana, si laatike, sha'ru lihya, leeɓi waare nde, khafifan, ko newi nde, bi maana wano waare am min Abdullahi kala ɗo, hawru ɗum ni. Haray tadharu, hara hino feeñi, hara hino yaltiti, albasharatu, ɓanndu ndun, hara ɗa sotti guril wokkude ndi. O haray nden ɗon waare hino waɗɗi on tigi jagagol nde ka salligi tahtahu, ley mayre, hara ɓanndu ndun hino yaltiti e ley mayre. Wa in kana, si laatike, kathifan, ko sukkunde wano ba'e njane, fala yajibu, haray waɗɗaaki, alayka, e dow ma, takhliluha, jagagol nde si tawi ka salligi. Wa kadhalika, kono ni kadi, yajibu, waɗɗori, alayka, e maɗa, fi ghasli yadayka, ka lootugol juuɗe ma, an tukhallila, nde feccata, ɓisa, asabi'aka, kolli maɗa ɗin, alal mashhuri, e dow ko lolli kon, kolli juuɗe ɗin. Ko wano noon ka koyɗe tun. Amma sunanul wudu, amma sunnaaji salligi ɗin, ɓe inni fa samaniyatun, ko ɗi jeetati. Ɗo kadi jentoɗen ɗi moƴƴa wondude hunjagol ɗi. Goo on, ghaslul yadayni, ko lootugol juuɗe ɗiɗi, awwalan, ko aditii kon tawo, ilal ku'ayni, haa ka kolɓule, ko ɗum woni sooɗagol laabi tati. Wal madmadatu, e wuyɓagol, wal istinshaqu, e sorkindagol, wal istinthar, e ñittitagol. Ɗi ɗo noon, woɓɓe goo wuyɓoto haa gayna, yilto pike peken no ndiyan ɗan kadi ka hunduko, laabi tati. Anndi ɓee ɗo aray wuyɓe ka laabi nayi, ɗulle ko tati tati wi'a. Ko en anndu ko wi'etee sorkindagol wonaa waɗugol ɗan ka hunduko ni huf. Na ɗum ɗon faandaa sorkindagol. Sorkindagol ko pooɗugol ɗon ngal ka kinal. Ko ɗum woni sorkindagol. Ñittitagol ko fiifagol ɗan yaltintina. Kono noon ɓay tun wonaa vidéo ko ɗum haɗata yi'on. Kono on faami explication an on. Ko huwa ɗum ko wi'etee sorkindagol e ñittitagol. Jazbul ma'i, ko pooɗirgol ndiyan ɗan, minal anfi, ka kinal, pooɗa ɗan ɗan yaha. Wa ruddu mashi ra'si, e ruttugol mashi ra'si, maskugol hoore nden. Ɗum ko sunna. Anndi maskugol aller on haa ka hoƴƴudu ko farilla. Retour on haa ka tiinde ko sunna. Mashul udhunayni, e maskugol noppi ɗin ɗiɗi, zahiri ma ko feeñi kon e majji o, batini ma e ko suuɗi ko e majji o, bi maana nder e ɓaawo. Wa tajdidul ma'i lahuma, e heyɗintinangol ɗi ndiyan ɗan. Toujours ka madhabu Imam Malik, anndi ɗi existi ƴittitangol noppi ɗin ndiyan, kono no luutondiri e ka defte hadise to. Toujours kala ka mi wi no luutondiri, on adda, on ƴettay numéro téléphone ji ɗin. Ka Areeba ko 664 60 53 09, même numéro e réseau ji ɗin fof. Wa tartibu, e rewnindirgol fara'idihi, farillaaji muɗum ɗin. Wa amma fadailuhu, amma ɓure salligi ɗen, fa sab'atun, ɗen ɗen ko ɗe jeeɗiɗi, wano farillaaji ɗin woniri non jeeɗiɗi. At-tasmiyatu, ko wi'ugol bismillahi ka fuɗɗagol. Wal mawdi'u tahiru, e wonugol e nokkuure laaɓunde. Wonaa si ndiyam ɗan cuncitike yanti e ma, taa ko soɓe. Wa qillatul ma'i, e fanɗingol ndiyam ɗan, hara wonaa buuƴugol puccu pacanno, bila haddin, ko aldaa non e eɓɓugol i ko aldaa wi'ugol ko beetu yo ɗan fotu ni. Ko ya fanɗin tun haa hawra. Wa wad'ul ina'i, joɗɗinirgol miran hunkun, alal yamini, ka senngo ñaamo, in kana, si ko laatike, maftuhan, ko udditii kun. Si tawi ko satalde fermi ɗum, anndi ɗum ka nano wonirta, ɓaa ko ngon ɗon jogoto, juppa e junngo ñaamo ngon. Wal ghaslatu saniyatu, e lootande ɗimmere nden, wa salisatu, e tammere nden, e ka yeeso, ka juuɗe. Ida aw'aba bil ula, si on tigi lootino aranere nden. En faami ka? Bi maana ko woni aw'aba ko so huuɓintini, si tawi woni lootande aranere nden ɓuɓɓinno junngo ngon fuu, ma yeeso ngon fuu, haray ɗon lootande ɗimmere nden e tammere nden ko ɓure. Si wonaa ɗum, si tawi no heddino baadun kun ɓuuɓaano ka lootande aranere, haray lootande ɗimmere nden e tammere nden, haray ɗon fuu muɗum kaka farillaaji jeyaa, parce que ko bee ngo ɓuuɓa. Ko ɗum woni ida aw'aba, si huuɓutuno bil ula ka lootande aranere. Wal badu e fuɗɗorgol muqaddami ra'si ardiindi hoore ndin ka maskugol. Wa siwaaki e gosagol. Wallahu a'lam, ko Allah tabaraka wa ta'ala on woni ko anndi, musiɓɓe julɓe. Haray ko ɗo dambugal ngal kal gasi. Wallahu a'la wa a'lam.